wiyete mon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettotoɓe o saaha haalirde nde diwan gorgol tawi sawtone ɗo fo ɗo e nder wuuro Kaheydi joni dewal meɗen e ɗemɗe gendiji jangde e needi ko yewtere nde radio gorgol waɗan toon yontere kala e oɗo saaha. jam wiyete mon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettotoɓe o saaha haalirde nde diwan gorgol tawi sawtone ɗo fo ɗo e nder wuuro Kaheydi min calmini on min juurima on to mbawɗon wonde kala e jokli diwan gorgol funnague hirnague rewo e worgo ewa hande noon en garti e oɗo ñalawma alet nogas e tati lewru jeeto ɓiru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom gam ha hande yuɓɓinde yewtere meɗen jangde e nedi nde gowɗen addude be tawe alet kala so yi ha waktuji sappo joni hande noon e nder ñalawma alet oɗo eɗen bismi koɗo tedduɗo kanduɗo e warnede gaari nde tawno eɗen gandi musidɗo meɗen jinnaɗo meɗen mawnen Porfesoor Sammba so tawi o haalama e nder jangde e needi hay goto wiyata holyon nde tawno ko ɗum woni gurdam makko ko ɗum woni yidde makko ko ɗum woni haare makko ko ɗum woni darde makko ko hen o wuuri tuggude e cagatagal makko ha to o yarata hande ɗo yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane eɗen bismimo hande noon e dow toɓɓere nde ganduɗa nde toɓɓere needi so tawi wiyama needi noon kono needi wano hanki no needi wayi hande e nafoore walla caɗele dañaɗe hen e hol kadi ne peeje keɓɓitorɗe so tawi ko caɗele goni hen hol peeje keɓɓitorɗe gam ha hande dañcude fayidaji poɗɗi dañede e needi tawno eɗen gandi ɓiɗɗo foof jibinaɗo wiyete ko yo Allah wurnu barkina on yo Allah wurnu barkina noon elle wawa yaade barkina tawi ha hande yadani e needi ndi wonno needi ko hunde mawde e nder gurdam bani adama ganden tan kam bisuɗen ko koɗo tedduɗo kumpitiɗo ha hande fannu muɗum labɗo hen reedu kadi gandu keptinaɗo e nder windere nde jeehowo ha to leyɗele tubakoɓe wat toon jewte pattam lame naftoje deke on so ari ha e nder wuuro muɗum ɗo mboto mum dasaɗo ne hani ha hande jaɓɓede teddine bisme hokke kadi gueɗal ngal handigal so tawi ko hokkede ko yiiɗi ko woni yewtude e fannu gandal ha tengti e jangde needi ɗum noon jinnaɗo tedduɗo référence Sow Sammba min mbima jaam Allah wiyetema mi weltima e ko nodduɗa kam ɗo ko mi salmini bandiraɓe heeɗiɓe gonga noon ko ɗo jeeyami mais maro ko hande hunde fof ko ma Allah fodire tan no waɗa hande woni goo am arde ɗo e radio he yewtidde e miñam e sehlam ndongo inchallah a jarama mawniraɗo moƴƴo yo Allah yoɓ moƴƴere tigui ko miñe sehil ma nde wonno won gueɗe goni hakkude men ɗen ko keeriɗe heƴata yewtere monsieur Sow ko fati hande e jangde e needi ha tengti e needi an kam Allah hokkima fartange famɗi foof wurde hayso tawi ko duuɓi capanɗe 5 jawtuɗi capanɗe 6 jawtuɗi tawi ɗo jinnaɓe meɗen no gurduno hanki hecci hanki so ɓiɗɗo jibinama guila e nder galle ha e bedda holnedi gonnodi ɗo hanki Porfesoor eyyi sa yi hande yimɓe no goyto kala no jiiɗa e pinal yimɓe no goyto wonko ari ko yimɓe gandano minen kala joguiɗo duuɓi amin ɗi min naati e 65 ans kadi ne fayi dow cukalel sa yalti galle comcima moƴƴani mbiyata ko ya nattoy cukalel mawɗo fof mo poɗɗa no wawi fawde e hoorema nduggu nawa ha galle a suusa wirtaɓe mawɓe no jooɗi mbata wadde salminde ɗumen haysa hookama ñomoko a suusa darade aɗa taro e lawol walla aɗa jawina nden ɓi oɗo walla ɓi oɗo ɓilluɗo ala ko ɓi jibinande wuuro ɓi jibinande wuuro wona min fuɗɗugol ɗo konngol ko nder witto nanmi ɗum ko ɗum waɗi nden noon haalo pular ne mbiya bone mawɗo haɗata koye enɗam mawɗam kala no neɗɗo wawi wadde kala to neɗɗo taati wiyete ko hakte gubbe o nden noon mawɓe men no joguino sutura hakkude men won accanteɓe tan kamɓe men sago ko neɗɗo taati ko foof ne wawi sottade haala ka ñoƴƴe kadi nattine e lawol ko ɗum noon woni hankadi ni nden ɓe wiyani gurdam men mawɓe men ala no caɗele ala haydara kono wayano ni kala ko ari ene wawno tan jaggede tamme fewne nattine taw guiri yaltani joni noon aduna keso garɗo o yimɓeɓe fof nana payi koyɗe juuɗe koyɗe ne namdo o aduna hande mo gonɗen o boni ko woni holko addi ɗum wallahi joni
saɗa haala gueɗe mbaɗi ni kadi a rentoto wallahi a rentoto min kala mbaɗa haala mbiyami ko gondumi ko Allah de andi taw mbaɗa wondi hen walla mi wondani hen hande sa ƴeewi rendo ngo sa ƴeewi éducation o ko kalami ɗo ko noon mi haali ɗum Sénégal mi haali ɗum Mali mi haali ɗum Niger mi haali ɗum Mauritanie sukaɓe hande ɓe no nehirani wondini ko hulɓinade goo a suusa fottude cukalel nula ɗum a fotta cukalel dewel ne waɗi comci ɗi ganduɗa fewani a suusa hajade ɗumen minen to min jangguinta ɗo jaa momri hankadi ha timmi bomri ara e oto jippini ɗum ko jinnaɓe mum ene waɗi comci ɗi timmani an ka jangguinowo sa yiɗa caɗele aɗa suusi wi ɗum wona comci taw ko yummum soodi bamum soodi kanum addi ɗum école aɗa daari aɗa yene naata e école so taw cukalel ngel waɗi ko ala e lawol ko surveillant arata haalana yaana haalana directeur jiya sukaɓe yimene payi jama ene jogui portable uji jiya sukaɓe ne daari e lawol ene jawina jiya mawɗo no ara ɓe taƴa lawol ɓe ɓenna hakkude mumen ala kay ko haali noon tan ƴettoje ɗe tan e bonnedagal ngal mi yiɗa haalde wuuro ngo kono min on ñalawma rani min Sammba Dor hami maaya mi wawa yijidde ɗum par ce que mi sikkani bonnedagal ene yetto ɗo ko mbaɗa tacci mbaɗa fayi wuuro wonto jahannomi salminoyde mbaɗa joli saret dolnowo saret o ko suka gorko ma dañ tan 18 ans ene wonde e boombi min ko nanmi ɓe kaala ko jibinami ko min kam mbaɗa anduno tan bone o yaaji kono sa yi ɗum jaggi fittandam ko mbiyami ka wonma nana waɗa duuɓi 5 seki mi meeɗano sikkude yettima ha ɗo joni noon eɗen jiiya gueɗe ɗe ganduɗa ala fof ɓuuri ɗum hulminade kadi yimene goya ɗum gaynani internet ari WhatsApp ari Facebook ari TikTok aji gari goto foof tan hankadi ni waɗa tan haala tan koko weela jiya cukalel waɗa comciɗi timmani jiya neɗɗo nana hunde kanum ne waɗi hen taw namditaki ni ene woodi walla woodani mondo anceni yiya aduna foof ne yiya ɗum ne waɗi ni farnornoɓe cikkude sa yaltini terɗe ma walla a yaltini ɓandu ma jiya koye hunde mo ganduɗa ne hokkuma martaba ne hokkuma fayida arandi kay wonko taƴi e pinal ɓen no fewi heddoto kay holno mbaɗirten ñaagoɗen Allah ha ɗum jokko kono aduna hande o kay sa yi ɗum wonko jeeta wonko wiyara ne waɗi ene haale seydi ndongo ne hulɓini a haali ɗo e gueɗe ɗiɗi mawɗe ko ɗen gonno hanki doole meɗen ko wiyete éducation collective mo ganduɗa ɓiɗɗo taw ko wuuro ngo foof jibinima ko ɓi wuuro ɓiɗɗo ko ɓi wuuro tan o wawa wonde ɓi ceerno walla ɓi kaari walla ɓi kaari hawdi mo wonde ɓi wuuro ko ɓi wuuro tan ɗo neɗɗo fotte makko omo waɗi ko ala e lawol foof artiranmo ɗon e ɗon kadi ko jaam wontata hande elle mo seso ko ɗum foof ɓuuri hande perdude saabu hande hay ɓiɗɗo mo jibinɗa e nder galle mono ina hen saaha neɗɗo ne ronka jibinde ɓiyum e nder galle mumen ko cikkuɗen woni sababuji ɗen ɗon gueɗe e sababuji ɗi mi hadam jabadema min heccuma mi haalanma fannu an ma hawrani bisimilla minen nden somin jeeyi école sa heeɓi note mo moƴƴani a suuɗat so professeur walla instituteur fiima a deƴƴat gati sa haali galle a woytima a kadi ɓeydanteɗa hen ko piggal ana hawrani hen ɗum heccuma ono noon kawrani ɗum ko widema nden tan neɗɗo foof ene wawi nede cukalel neɗɗo foof ene wawi furtade cukalel hande holko addi ɗum ko addi ɗum goo ko sukaɓe jibinaɓe kawre oɗo jamano kañumen naatire pinal kesal ngal tan ko mafcak ko yobbon tan neɗɗo sa yi joni leyɗele tubakoɓe sa yi internet o no hutirte ni WhatsApp o no hutirte ni namdi dikka ko gandal namdi ko pinal enen en préparaka fini tan naate men no naatire men ni bettu en no bettiri en nden noon enen jeyeten tan koko yooɗi ko jeyeten en tan koko feewi ko ha ñalawma goto jiimi neɗɗo ene maayi yimene goni janance ene ubbe ene waɗe filmé ha nanna e kabri wallahi waɗi wimi ɗum de fuɗɗima bonde ɗum ɗo yimɓe mbaɗa feere darto mbaɗa émission ngara hen kala hen pinal kesal so ari en gandano en mbaɗat feere mocce en mbaɗat feere samme en mbaɗat feere waɗe sabunde e neɓam ɓirɗam beele no wawa nadde pinal men taw addani caɗele ha fota hakkillaji yimɓe sa itti portable ande a hori cukalel an hoorema anda cukalel ngel anda waɗata ko hay goto anda donc ko wela foof ko hen waɗata kadi nden so neɗɗo ne jangguine
janginirte ko holno windirte jangirnirte ko holno recitirte jangilte holko waɗirte kamɓe hannde ko namdiɗa fof ɓe jaa tan ko tiktok tan walla ɗum ɗo intelligence artificielle tan google ɓe gaddanma réponse ɓe jeejiti noon google ko ñamdi réponse mo hokkata ma o ɗum hokkata aduna o fof so tawa janggani ala pinal a wawa muccude hen ko jiɗɗa ko jogorɗa wadde tan ko hay goto anda gueɗel tataɓel ngel ko joni sa waɗi wutte walla a waɗi caaya walla a waɗi hen duwol ɓe mbiya pawo nana ya pawo nana ya ka finana wona nandiri ka anda ko yaate nda noon neɗɗo a wawa yodde a wawa sinkade tawa waɗani comci gadanteɗi gati ñande gonga dewi a yiyata neɗɗo ne ara kumal walla neɗɗo ne ara dewgal walla neɗɗo ne naata hoɗande taw ne ara ne waɗi pantalon chemise ala wona gonga wiya kay ɗum ɓornetake mais ɗum ɓornete ko wiya kadi neɗɗo kadi so yiiɗi yodde yiiɗi timmude yiiɗi darede waɗata ko comci timmude hande ko ɓuura wawde yaltinditere ɗum hande ko ɓuura wawde wadde gamri tan ɗi ganduɗa ala hoore ala laaci elle kadi ɗon professeur ɗum fi ko worɓe e rewɓe foof saabu hay worɓe hande en jii ko ɓornete ko ala min somaɗa haala kalami ko yonta o foof jiya joni cukalel ene jogui pantalon e chemise dote mumen e jalti silipo ne yalti kasi joni noon ñande aljuma son ya juuloyde wiyam luɓam wutti mi yeyi ɗum ala mi wawa lubde mo wutti ɗiɗo comji kay so ala soɓe ne juula wiya ala ni hersini neɗɗo wawa yarude ni jama mimi tawi a wawa yarude ni jama a fotani yarude ni hakkude yimɓe kasi a fotani yarude ni hakkude yimɓe onon ko mbaɗaton ɗo ko henne joni wondi ko holto wultete ala foto wultete hande kala mo mbiɗa ni wima waƴa ko gonduɗa ko rendo noon ɓuuri bonde e rendo foof ngol ɗon konngol jinɗumi ko kala ɗum e pular an daɗimi hen wiyete ko indifférence sociale indifférence sociale woni wayɗo ɗeɓat wade ko nomi wondaka ni walla hooram ɗum nawaranimi neɗɗo waɗa ko moƴƴani yimɓe ne jiimi hen sa weɗa haala mbima waɗi ko gonduɗa ko ɗum nawaranima ɗum goto fof waɗa tan ko hoɗum ko waɗi hankkadi hay sa fotte cukalel a daara tan ñippa guite e less gati sa haali tan anda ko jogori wonde sa haali kanum ni to meɗɗa tatade walla to ɓiye woni tatade nawa ɗum jeere seydi ndongo wima hay an ko ni mbaɗa mbeta yiyani ɓiye eywa holno watte joni wadde firti ko ɗum hokki en caɗele mawɗe ɗum hokki en ha ganduɗa hande ɗo hankkadi goto men fof woƴƴata tan ko hoore mum hay e nder woƴƴede hoore mum nde neɗɗo hay to woƴƴete hoore makko ɗo o ronki kanko ñawdude ko woni hoore makko ko saabu o ronki ñawdude ɓesgu makko wona ko ɓornoto wona no yaltirta wona no haaldata wona no waɗata ɗum ɗon wadde ko ɗum caɗele mawɗe en jii hande to ɗum yettini en kono professeur so ɗum fof e waade noon hande en jii a haali joni haala internet uji ɗi wadde alay saago mbaɗen hay sinno ko jubbande seeɗa to banggue jangde ɗiɗo internet uji iɗi moƴƴi iɗi balla hay goto wawi ɗi ballata kono beele ɗi gaddata gamelo to banggue haqqilantagal jangde beele ɗi ala ko ɗi bonnata e jangde ha ko ganduɗa hande hakkillaji ɗi lavage de cerveau itta kala ko wonno e hakkillaji wonta hankkadi koko wona e jamɗe he ko ɗum tan woni hakkille to haaɗi foof ko ɗon tan hakkille balle ɗum ala batte bonde e nder jangde e hoore muɗum batte bonde ɗe ganduɗa neɗɗo wawa haalde heddoto kono mbirumami ni sa haali tan wiyete gonɗa koye ñinci mbaɗa jogui ordinateur mbaɗa foti yaade Suisse mbaɗa jangguinoya mbaɗa jogui tan koddiyelam guel ne yara e 12 ans 13 ans ne waɗa internet ne jogui ordinateur noddumomi mbimi argayi uddit adresse électronique uddit word clé USB am nani mi holluma to mi namdimama à partir de Genève dossier mo jejjitmi holno mbaɗirta téléchargé gonga ni cukalel ko cukalel waɗata tan ko sukaɓe mbaɗata kono kala no jaami toon somaɗa sohli fichier somaɗa sohli wonande gueɗe o télécharge to nulda kam ay hande no daño bac makko yi France yolde waɗi donc jinnaɓe ɓe ko an foti hollude cukalel ngel musiba gonɗo en fof ne wawi moccede ne wawi ustede foof kam wawa ittede ha laaɓa kono aɗa wawi hollude ɗum holno recherche waɗirte aɗa wawi hollirde ɗum en ligne holno waɗirte gati aduna hande kesso ari tout est digitalisé hande cyber nanano ko cotta holko kadi ɗumen kalis neɗɗo arat taw anda no waɗirte gonga ni ne jogui adresse électronique ene wawi windude kono anda ɗum no waɗirte gati hakkille mum nawarani ɗum kanum mécanisme o ko WhatsApp no waɗirte tan message no waɗirte aɗa andi de wiide oɗo bone garɗo joni parent ji ɗi ene jogui hen une responsabilité mais tawata kay cukalel ne jogui ñamdi ene jala ko jalata ko to min mi anda fandare jalande de min namdoto kay mi anda wiide oɗo ko yahata ko holko waɗata
dañi wi kam ala Seydou Sow minen situation min dewi subaka gartata ko jammara tampi mbimi eyyi samedi a liggaki dimanche a liggaki hassino ko nder lewru woturu balloɗa cukalel ngel ha ganda ko waɗata ko holko woni ko woni dow mum ko holko woni gati joni sa yi sukaɓe ne jaa ɓuuri bonde famille aji ɗi foof arate galle tawa en pine tati ɓurɓam mawnude ɓe jogo final poutanko jogui ko nedini nde hani ne gandi pasiragal ne gandi gacce ne gandi ɗindiragal won tan ko mbawa wadde rewɓe hakkude mumen ɓen kadi ene keddora hunde seeɗa kono jogui koyngal mo ganduɗa jeeya koye aduna hande o min mi salaki du yonto foof e gurdam mum kono noon hankkadi sa ƴetti tan 25 ans fayi less mara ko deeti ɓen ko mbaɗata ko hay goto anda ko eɗen mooli Allah aɗa wawi arde haalde e goto mumen ha jiima e mumen taw sa haali nanata galle fof hande mo garɗa aɗa yiya neɗɗo mawɗo so yiiɗi yarde so yiiɗi ñamde so jogui haaju jakkanum horum waɗana horum daña jooɗi ɗon wiya ala an hadma wadde ɗum sukaɓe nani a nullata hen goto voilà sa nulli jomum nanata so wontima wima ya hokkam ndiyam jooɗoɗa 30 minutes a addani ndiyam mi wasa nuldema tan ɓuuri hatam addude caɗele kadi hande mo jofiɗa ɓiyum foof a joofimo caɗele a addini hoorema probléme no fewi hande ɗum ɗon ko ɗum caɗele no fewi garten kadi monsieur Sow e nder surtout hande ɓorneteri nder galleji ɗi a haali nane ɓorneteri bedda ndi a haali nane neɗɗo jogo tubaji ɗiɗi taw gonba dow ba surani gonba less ba e neɗɗo yiyonto yaade juma taw ala comci ɗi nawi juma te comci poɗɗi nawede juma ɗi ko ɗin poti yaade normalement e nder renndo ngo kono gadorɗen monsieur Sow nder galleji ɗi hande jiiya ɓiɗɗo debbo jontuɗo e nder galle ina ɓorni robbo taw haddaki wudede eyyi aɗa andi kanum tawi ferakima taw nene e baba o foof ina ɗon e nder galle ina kucciti hen wallahi min Seydi Ndongo aɗa pose kam ɗo question ji kewɗi kono gonmi ɗo ko kaydi joni ɓeɗon joni mawɓe ɓe ganduɗa kañumen kawri e neydi hanki ndi holko ɓe mbawi jabade e oɗo question wallahi Seydi Ndongo a posi kam ɗo question tiɗɗo momi yiiɗa jabade tawde ko ɗo e ka haydi ɗum ko hakkude fasiraɓam haadam tatade janggo wontana mi tuba lacci wonta caɗele sa yi galle ko pinal kesal gargal ngal watti wiyede ɗum koye nder galle ɗum ko saɗa yaha nder wuuro la sphère privée et la sphère publique enen en galano ɗum nder galle cukalel waɗete ko comci ha timma tarodde waɗe caggal cukalel sono ɓuftor so wiya fuɗɗima mawnude hankadi ni ko ni joɗortoɗa ni mbaɗirta saɗa ara yimɓe mbatta télé ko ɗum waɗi joni an a maayi min mi maayi gore min foof surtout sukaɓe rewɓe waɗante ko chambre waɗante ko douche interne coka damal mawgal ngal mbaɗa ko mbaɗatno foof sono jalta gandaɓe tawata bowaɗe ne juuƴi ɗum ɗon kam hankadi ni kala mahowo ne jogui ɓiɓɓe rewɓe wiyata ko yo wat douche interne ɓe mbaɗa koɓe mbaɗatno toon foof ɓe jaltatoɓe mbaɗi yimɓe cukalel ne waɗi robbo ne waɗi ɗum ɗo jooɗo mbiya ɗum tan deƴƴa mi wiya an oɗo wi ɗum yo dan kam ko sakki less ɗum ɗo mi ala koye galle tan min goni galle andano yimɓe gardata Ndiaye Saydou ne jogui konngol gotol ara fof ɓuuri ɗum welde wi kam Seydi Sow jontaɗo soccoto gati mooso bettat wallahi anda arroɓe holno gardata ɗon gara tan to hankadi ne wonti mbomiri mawdi ene jogui hankadi ni comci ɗi ganduɗa comci ɗi timmani gaga waɗaka hen haalaka e galle yo accu gueɗe mbaɗi ni kanum mawnirte hakkille ko normal on noon so dañi sukaɓe so batti wadde sino kiloto ne jooɗi hakkude galle hankadi ni so kadi ɗum kadi ko normal holno watte enen joni ko kalten ko hunde ko pawɗen wonat hankadi ko hunde fontinde tan fontinde ko kalten ko yimɓeɓe pawi guite ko lammi tan ko haade wiyede ma taw wona oɗo ŋiñata walla oɗo ŋiñata tawɗo ko hunde nde ganduɗa aɗa yiya ɗum e rendo ngo wone seere men ndeysan so mbajimi ha gadi mbiya nana galle moon nana galle amen nana galleji hoddiɓe yo Allah faabo en joni monsieur Sow keddorɗen ko 17 minutes alay saago ƴeewen ɗum ɗo hankkadi en jii kam bonande muɗum ɗo tolni wadde en jii sababu nde perdude needi galle e needi rendo jomum en dañi caɗele so jeehi école mbatta réussir so jeehi école keɓata ko jiiɗi ko so jeehi qur'ana keɓata ko jiiɗi ko so jeehi hay métier hande sukaɓe janggat tan mataw pour sukaɓe fof jeehine janggoya kono résultat ji ɗi ina pamɗi mboɗo sikki an e hoorema a yi hikka ko heeɓa e résultat ji concours aji ɗi entrée en 6e brevet ji bac gorgol e brakna
Brakna heɓi ko 44%, 44 mi yejjiti virgule o 44%, kayit Gorgol heɓi ko 48, hay 50%, hay 50% heɓa kay ɗiɗo concours aji Moussé Sow. Wadde firti ko sababu nde needi ndi e manque de suivi mo jinnaɓe poti wadde guila e nder galle ha école o jibini hande ɗeɗo caɗele wadde alay saago yimɓe jiilo peeje. Eyi arandi ko kalata ɗo ko wallahi seydi Ndongo an aɗa posé mi question ngaji kulɓiniɗi. Enen ɓurɗen yaarude ko min mbaɗama ni min ɗawama min mbaɗama ni sukaɓe ne jiiɗi janggude holto janggoyta, c'est à dire que enen ko fate kellifagal ngal responsabilité men enen ken ɓooriɓe ɗen joƴƴine leydi. Jangde nde no wayi waade fof, caɗele gonduɗen ɗen wayi waade fof ene waɗi ko jinnaɓe ɓe mbaɗani. Kadi bonnedagal sa fotti cukalel tan aɗa jangguina ɗum walla a fotti cukalel e galle min somi fotte neɗɗo no boni nedi mi yurmoto ɗum. Wallahi ndeysan. Wona kay ko maɗa tikkana ɗum walla maɗa haɓana ɗum mi yurmoto ɗum par ce que maɗa andi janggo e janggo perdine ma andu wiide bonnedagal ala ko nafata. Bennagadal musiba wawa diwde ɗon. So maroɗo jewtam mbiyami ko ɓuuri bonde aduna fof ko mawnikinare rewi hen ko bonnedagal. Ne wone galle wiyetako ƴettu kayit, ne wone galle wiyetako janggu, ne wone galle wiyetako dartiɗo ordinateur wa walla ñif portable ma jaaha liloyoɗa. An a wondaka sukaɓe mbaɗata koko beela, kaalirta kono beela, ñamirta kono beela, mbaɗirta kono beela. Sa nani noon neɗɗo waɗi jangde ha jangde nde fiyami, waɗi meccal ha meccal ngal faami ko hokkama pinal woni heɗade. Neɗɗo jogorto noppi hakkille ko so haalanama beele ne naata waɗana jangde. A wawa wiide cukalel yo waɗo e métier, yo waɗo e boutique, yo janggo e ɓurana, yo janggo e école, tawa galle nde gorondi neɗɗal ngal mahaka no foti mayreji ni. Sa haaldi mum sono wela jaabo so welaka jaabota. Eyyi wonno doɓe en seeɗa ƴeften ɓe. Assalamu aleykum rahmatullah. Tabarakallah bisimilla sohna Maymouna. Machallah jaam tabarakallah. Wallahi on gaddi toɓɓere wande fayida. Alhamdulillah. Minen kawruno hen. Minen jibinaɓe 73. Minen ɓe kawruno e koko moƴƴi. Onon kawruno e nedi mbadi ni. Minen kawruno e nedi. Ɓayde a calminta neɗɗo ni sa yi mawɗo cakkotoɗo ak less walbu mo. Wallahi a tukkoto ni. A tukkoto. Kono hande wona yimɓeɓe mbayi noon ko aduna o addirno. Mais aduna ko yimɓeɓe walla ko kaaƴe ɗe walla ko leɗɗe ɗe est ce que aduna o wona yimɓeɓe. Wallahi aduna sa namdi on haalam. Yo bisimilla mi namdimama. Namdani koko gandu. Ko aduna o ko yimɓeɓe. Ko yimɓe hande yimɓe hande ɓe wonɓe ngala neeji. Neɗɗo noon so waɗani hoore muɗum ndeeji ɗum tak waññeeji. Sabu ɗum haɗo pular wonko kaali. Eyyo koye radio kaalete ɓe mbi so nagge ñaami fof ko ɗum ñala moyne ɓiɗɗo musna an sa woni an babiraɗo a jooɗon ɗan gona e wadde carte nodda sukaɓe tawde toon jaa ngare gaasi namine min ɗo junngo jooɗima gone e binda noon ne mbadda moon carte tan ko sukaɓe fotoɗo wonde ɓittiraɓe moon fotoɗo wonde sukaɓe moon mbatta wadde ni jaani duuda e moɗon carte mbatta wiide on hokkam ɗo mees jawdi ni e tongol tan firti wonde ko mawɓe mbaɗi noon sukaɓe ko mawɓe ɓe mbaɗi noon ayi addude moƴƴi nde a yiyata cukalel ina jawwine yeeso mawɗo no bana gorko yini eyyo kono hande cukalel jooɗoto ɗo ina jawwina wooda bamum jooɗiɗo ɗa walla kawmum wiya ɗum ƴawi ɓiyam o yo rokkam men meeɗa ewa doole foti ko heddi ko foti yo waddu nderu a jarama sohna Mamouna waktuji men koko goɗɗi seeɗa yo Allah yo moƴƴere jarama no fewi min jinno vraiment juurnoɗa kono waktuji koko ndiddi min monsieur Sow ɗum ɗo ɗiɗo konngudi ne jeeya enen e konngudi men kewɗi ko aduna o addiri noon ko jamanu o way noon walla sukaɓeɓe goni koye saaha mabɓe e gonga ni gonnoɗen hankkadi koye les solutions peeje ɗe ganduɗa ɗeɗo eɗen mbaɗa keɓitote kono ɗum ɗo il faut mbaɗa hen tan hayso ko parenthèse goto eyyi parenthèse mo jiɗmi waddeno ko haali ko yi
kono to wat généralisé mi anda généralisé humpitinde fof o yani noon wonto garata hande sukaɓe hayso kokama ñoma ko cuusa jawinde yeeso jinnaɓe mumen wonto garata won jogiɓe sukaɓe har sukaɓe ɓe ndesi jafɗa musse so minute goto ƴeften oɗo bandira ƴeewen assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu seydi Kane ha yoma bisimilla min jewni yoma seydi Ndongo tabarakalla bisimilla mi salmini jinnaɗo men tedduɗo gonɗo ɗono wallahi professeur Sow Sammba doyam ɗam bonne ni en golle ɗe wallahi kono yewtere nde ene waɗi fayida no feewi alhamdulillah yettere Allah sikki ala ayde Allah yiɗi rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah nehmo moƴƴini needi makko wallahi so needi ala hay hunde ala ko joom wawi heɓde hay hunde wodani ala ko wawi dañci kala kadi ko dañi kadi fandinta ene wayno needi ko coktirgal moƴƴere wonande kurka wallahi ko ɗum woni ngorondi wonande kurka kadi kanko Allah o haali o waylata ko waɗe yimɓe sonaɓe mbay ado eyi o koppi oustas ɓocciti men en ñaguima yafuya en mbaɗa sikki koto makko to ɗum heedi professeur aɗa waɗanno parenthèse tan eko sohnajo o haali ko wiidemo tan no mbiruɗa généralisé ni huftidinde woto huftidin oto huftidin kala ko neɗɗo no haala so huftidini tan yo andu tatima min wonɓe gandumi wonto pammi guitam cukalel ngel yeeyini haarisi wonti galle kelifaɗo so soynima jinnaɓe mum walla mawɓe ne gara tan ñifat cigarette o donc needi ndi wonto heddi wonto ganduɗa diwani ni hay ko wiyete ɗo joni Sénégal boni ko ɗemgal ngal ɓe kalata cuuɗi nana Sénégal sa ari hen sukaɓe ɓuuri wawde pulare jibinaɓe ɗo kayɗi walla jibinaɓe Mauritanie hande ga ɗemgal ngal ko neɗɗo haalata tan ko fayi tan koye nedide cukalel ngel hokkani fayi tan ko cukalel he hokkani min no kodmi gallam to gonmi zone université ɗo so neɗɗo ari ɗon tan ene namdo galle walla ne haala ɗemgal ngal mi famata jeyata ko hoddiɓe mbiya ya oɗa galle ay professeur o suka makko ne kaala wolof ne kaala pular ne kaala safrore ne kaala français e tel mais ne kaala pular o pular o waɗi ɓe haalde ɗum ko guila ɓe pamdi mi haɓɓat ɓe ha tiiɗa vacance fof mi addaɓe kayitaɓe gande pinal mabɓe oɗo yimɓeɓe mbino ɓooro fof tan ene mbaɗa tan généralisé wonto heddi wonto heddaki yimɓeɓe yo kaldu gonga babiraɗo haysino pinal kesal ngal ari a yaadani pinal kesal ngal hande radio ji no goodi neɗɗo no wawi namdade haalene yen so wona assalamu aleykum aɗo bisimilla tabarakallah jam alhamdulillah wallahi hay ndena suusa mum ɗiɗi e joyi jinna eyyo iya tan jidinɗa e reedu aɗa hersa muynin ɗum e dow jinnaɓe saka ni gaƴƴettude ɗiya muminaɗe donc goo geɗa limmal ngal tan jooɗoɗa nodda joom suudu ma kaari aran kaasma ɗuma dañata ɗum minene yamtande anni eyyo min Coumba de laydan ɗo en waɗa heeɗi mi heɓtini wallahi hakkille wallahi min oɗo jooɗiɗo e sarama seera mum min mbiyami dow baba mama wallahi yettiri Allah miɗen jetti Allah ma alhamdulillahi rabbil alamin kodda men ko huule ñiñamo on alhamdulillahi rabbil alamin minen keɓi ɗum kono noon jaɓata hay ƴettiɗumeɗeɗe wona yimɓe he woni ɗum koye needi kono sa huccite ɓiya gandinɗa ɓiya ne aaki jiɗoɗo haɗa laya ɓiya wima ala nene wona noon wano yedduma hellogo ɗum jamtara e yeddata a jarama sono Coumba waktuji men ko gasi ha laaɓi vraiment min beltima e ɓeydi moɗon no fewi onon foof min ñaguima yafuya ko taƴgol courant tan mataw addi caɗele kewɗe mataw yimɓe ɗaccade hakke tan min dartina téléphone o min professeur garonɗen koye peeje keɓɓitorde ɗum ɗo hande no wayni enen fof e jirguima enen gandi kam ɗum ɗo kam ko musiba mawɗo e wonande rendo saabu yimɓe so jeehi ha perdi valeur mumen to banggue pinal ko fayidaji mumen perdi to banggue pinal fayidaji mumen perdi to banggue needi ha wonti ɓiɓɓe mumen so janggui keɓata so jiilima jiitata so mbawa rendude pewje hunde ha kawra ha nandira ha ɗuminina kala ko wonno sababu raccourci ji ɗi ganduɗa enen ko ɗiɗo hanki mawɓe joguino tan so jiiɗi wadde tan mbaɗa so jiiɗi firtude tan pirta enen fof en perdi sababude ɗeɗo gueɗe hande hol peeje keɓɓitorɗe to surtout to banggue needi so peeje ɗe banam debbo cakkitiɗo haalde ɗo sohna Coumba Samba Déme ko wiyete mi wawa muyninde yeeso jinnaɓe gacci so mbaɗa muynina ko mami joño
minen waɗoɓe wittuɓe min mbi gorondi mum ko gacce ɗe wallahi so neɗɗo natti hirsude ala ko wawa wadde wallahi donc adi fof ko yewtoɓe ɓe journaliste ɓe waɓe namen waɗoɓe witto kokke gueɗal mumen sono kaala yimɓe keɗo wallahi gorondi neɗɗal ngal artire wonko neɗɗo wawa wadde so taw no andi ko woni gacce wonko neɗɗo wawa wadde so taw no andi ko woni pasiragal wonko neɗɗo wawa wadde taw no andi ko woni ƴekiragal wallahi wonko neɗɗo wawa wadde taw no andi ko woni dendiragal sa haalnani ɗum sukaɓe ma addani ɗum ene Fouta ha gandi ha mawni mbawata andude gueɗe mbaɗi ni min kam jeeyami koye des intellectuels ma ndano mbiyeten ɗum e pulaar yimɓe humpitiɓe ɓe ganduɗa jaɓata tan ne pawa juuɗe hoore ne goya min mborama ala neɗɗo jogirto hakkille ko hawtoro goho ko adi foof ko haaldude sukaɓe ɓe ɗemgal ngal haɗa yaade école gari cukalel mayete koye ɗemgal mum gacce ɗe koye ɗemgal ngal haalete pasiragal ngal koye demɗe ɗe haalete fuɗɗone haalane e ɗemgal ngal nehe e ɗemgal ngal mawna e ɗemgal ngal janggoyde nde noon ko alay saago so yi janggoyde ma janggo arabe ma janggo français kono déjà gorondi neɗɗagal mum wona hankadi ni préparama maadi ndi fuɗɗima fewde hankadi ni socle o waɗama fondement o waɗama kala ko heeɓi hankadi ni omo wawi andude ɗum no moƴƴi ɗum moƴƴani ɗum wattaki seɗana hoore makko gadi no waɗi sukaɓe saɗa jangguino ɗumen so professeur na haala gayna ni lève la main taƴa konngol mum nde waɗi patata ko ha professeur gayna no puɗɗo lèvde ɗum ɗon min waɗɗo wittuma radi ɗum koye needino hokka galle nde donc adi fof ko enen jinnaɓe ɓe needi gonɗe galle nde ɗemgal ngal yo haali cukalel no foti jooɗirade ɓiɗɗo debbo so yangadina ha dañi duuɓi 13 duuɓi 14 wiyete ko la discipline culturelle du corps malheureusement mi andano wirte pular ɓandu ndu nehete ande ko ɓandu debbo wona ɓandu gorko ni jooɗortoɗa ni mbaɗirta ha hande ko vraiment ene foti suurde terɗe mum gati jeeya koye neɗɗagal mum e fayidagal mum ɓiɗɗo gorko kadi holle wonto yettoto a faami arde tan grignon naata e chambre à coucher arde tan naata e suka e nder suuɗi rewɓe ara tan ne ɓallo e rewɓe tan ne haala ne jala haala yimɓe haaɗe ɗum waɗe wasiya minen jogiiɓe fedda men ɓe ha joni so rewɓe no goni e suudu wawa nadde haaɗat tan koto damal ɗo sukaɓe so gari yimɓe wonɓe kongatani aftat tan natten donc kala kono waɗe maadi ndi fuɗɗoto koye famille o e famille o so fewani haydara famta hen technicien wi keddoɗen ko 2 minutes monsieur Sow mataw gadi conclusion tan ko wawde wiide tan ko kaleten ɗo taw wonto tatiɗen eɗen ñaagui bandiraɓe ɓe vraiment yafuya kono hunde noon no wawi wadde foof caɗele ne wawi wadde foof pinal wawi ɗum pinal ton jogui dariɓe tan ene kaaɓe pinal bone e musiba no wawi foof ne wawi moccede haala waɗen en fayidagal gati hande mi yi sukaɓe hewɓe yanoɓe ha majji yanoɓe ha birtoɗe batti arde gallen mbiyen professeur est ce que ɗum ne hersini walla hersinaki professeur min de mbaɗa foti yaade wuura men ƴekiragal holno waɗirte e tel andi de sen jaaɓi tan heɓɓitade wona eɗen juuɗe ɗo goya tan ma Allah addani en suturo sallahu jaaɓi machallah ko weltare mawde nde ala ɗo haaɗi e bismade tabarakal machallah oɗo gandu kumpitiɗo poɗɗo ni e nder windere he tawi kadi ko ɓiɗɗo fuutanke ɓiɗɗo mortennajo ɓiɗɗo kahaydinajo naftorteɗo no hannirta ni hanni taw joguiɗen ko waktuji ɗiɗi waktuji tati haw yuppana en ɗo tabarakallah machallah ko jogui koye oɗo fannu kono ko dañƴen ko kadi en jippini hen barke tawno seeɗa ala ko barke woodi kanko kala ko heeɓa makko koko naftorte fandare nde tan ko wiide en wonde needi ndi heeɓi nokku kono noon heeɓani nokku ɗo eɗen jebbilo eɗen mbiya hankkadi boni fewtata enen jinnaɓe kadi wiyoɓe hande boniɓe fof enen fof ken nehanoɓe needi moƴƴiri goto men fof jibinama ɗo tawi gacce ne woodi teddugal ne woodi kaare siragal ne woodi enɗam ne woodi hunde fof ene woodi deke noon ko fodde meɗen e naftorade ko mawɓe ɗaldi en ko nafen ɗum sukaɓe ɗo to min kadata e moon yewtere hande nde to karallagal dusanan ko sokhna Maria Mintou Abdoullahi wonno koɗo meɗen ko mawniraɗo teddude professeur Sow Sammba to haalirde sehil mon Dawdi Samba Ndongo Allah jarama on jarama yewtere Fande so lamɗo haaji assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu